بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawnde walla mbiyen aaɓnde 11 silto hitande ujune ɗe nogas e tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni kala ɗo woni eno woniri en calmini en juurima en ñaguima do en duwima eɗen ñaago yaafuya no feewi noon ñande aset ha alet kala en keeɓi ɓatakuji kewɗi hewɓe ne ñaago en tinno tarihaji ɗeɗi jokku asede alet aɓe ñaago no feewi ko goonga eɗen jiiɗi sene wawno wonde ni mbatten ko subaka kikiɗe ngam weltinde pittali julɓe ɓe ngam humpidde julɓe ɓe nde tawno l'islam kala ko mbaɗɗa hen yonata foftere ala hen kala ko mbaɗɗa hen yaw beela ɗe ɓeydo so Allah jaaɓi inchallah enen fof e faalel ma en jurnitoyo kono kadi nde tawno haajuji goɗɗi ne gooti ɗinne kadi wawi humtede tan koye waktuji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi joɗotoɗa aɗa waɗa ɗum jaaha kadi mbaɗoya goɗɗum ko hen jeeya ɗum noon en ñaguima yafuya no feewi en calmini dendagal bandiraɓe men dulumaji kala mawɓe dulmaji sernaɓe dulmaji almameɓe dulmaji almuɓe dulmaji halifaɓe aada dulmaji yonta dulmaji jeunesse dulmaji jinnamen e dulmaji kala en calmini debbo e gorko fof en juurima ɗum pelle dulmaji foof calminama jettama ha tenti noon jinnaɗo men ceerno abou baydi kaw abou amadou baydi ɓurandirede keccel sar min calmini min juurimama jinnaɗo moƴƴuɗo labtuɗo labɗo gandal newiɗo jaƴƴo karay sira moƴƴo oɗon gandi ko kalami ko oɗon gandi ko kalami ko joom miijoji moƴƴi joom gandi hisdi dokko wasiyaji labtuɗi tene kadi so wasi mama tan sa rewi a yaltaɗe caɗele oɗon gandi ko kalami ko en calmini on en calmini suddiɓe makko kala e ɓesgu makko kala en juurima musidɓe makko kala en juurima galleji sarɓe kala en juurima ɗumen en calmini baba adama ceerno adama woni seydine kam woni hande mawɗo en calmini en juurimamamo ha to wudduru taw yen toon jinnaɗo min tedduɗo woni horsi faati min calminima min calmini jimmiyaɓe pop min calmini wuddurnaɓe foof e dow indema e kawiraɓe yumiraɓe kala jeen ha to tiggere tawen toon nene moƴƴo malaɗo weela kosam Coumba Abdoul Ba yo gurdam juut Khadijatu musidɓe tedduɓe en garti e jewte men ɗo calminɗen musidɓe men worɓe bañanereɓe pop hay goto en ɗaccani ceerno Abdullahi Saar min calminima min juurimama assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe garen e jewte meɗen ceerno Khalid وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere
mi ñaaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma. En calmini dendagal keɗotoɗo buuɗal yurmeende en duwanima julɓe kala, kono en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e aduna. En ñaaguima Allah yo Allah moƴƴande yaaɓeɓe, yo Allah hebbine mabɓe yurmede, heddiɓeɓe yo Allah hedduɓe ko juuti. Jinnaɗo men moƴƴo jurum deero Karay Siré jokkowo en ɗam Dieynaba Abou Mamadou Tafsirou Seydi Sy mi salminima mi juurimama, ñagani mama balɗe juɗɗe battane moƴƴe. En calmini ceerno men, jinnaɗo men, sehil men, guiɗo men, norɗo meɗen hono ceerno Mahmoudou Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En gari ha to galle makko soringo ɗo, en calminimo, en juurimomo, en ñaaguima du'aw, en duwimo yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane lawa cellal ha heewa. Seydi Mbaye ɗo makko ɗo en calmini feerenɓe foof, kono en calmini ɗon musidɗo men, guiɗo men ceerno Ahmadou Aw ha to Gambi, ko musidɗo ko guiɗo mo ganduɗa kañumne ko jiɗɗo moƴƴuɓe, tedduɗo teddinowo, Karay Siré ñamminowo. En calmini kawmen woɗɗanimo no feewi, omo wiye Saïdou Abou Sy ɓurɗo andirede Ngari Pari. En calmini cuddiɗo makko, en mbimo Seydi Lo. En calmini dendagal julɓe ɗo goni, kono en calmini senjenaɓe foof, en calmini soringonaɓe kala. En calmini Mouhamadou Abdullahi Sy, kono en calmini Aissata Abdullahi Sy ha to Strasbourg, kanko e joom galle makko ceerno Abdullahi, mi salmini baɗira guelam. En calmini jaatigueɓe meɗen, en calmini ceerno Ahmadou Diako, taw ko moƴƴo taweteɗo ɗo e Argentoy, taw ko e Paris, kono jeeyaɗo to Agnam Liduɓe walla nawtama to Dabia, moƴƴo tedduɗo teddinowo, jaatigue dendagal ɗanniɓe. En calmini jinnaɗo makko taw ko nen fama Seydi Sy, en mbimo Sy. En calmini ceerno makko ceerno Harouna Gadio, en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurdam. En calmini bani ko debbo taw ko biyeteɗo Dikel, ene yette Dia, ene jeeya to Liduɓe, kono ene woni ɗo e Paris. En calmini mawɗo makko, sehil makko takkiɗomo, en mbimo Seydi Aw, en nawtima ha to Boyinnaji. En calmini dendagal taweteɗo ɗo e Paris. En calmini jaatigi men biyeteɗo Ifra Karfaso, moƴƴo Karay Siré, dariɗo tedduɗo teddinowo, kanko e joom suudu makko biyeteɗo Hawwa Sow. En calminimo kankone, en ñaaguima yo Allah junnu gurdam kamɓe ɓesguji ɗi kala. Kono en calmini Seyni Karfaso e cuddiɗo mum Aissa Soumaré, en ñaaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe ndenka. En calmini esi men nen toon, taw ko jinnaɗo men moƴƴo, en mbimo Seydi Won. En calmini kadi jinnaɗo men goɗɗo kadi mo ganduɗa wiyete ko Fadimatu Diop, en nawtama ha to Sinthiou Garba. En calmini Évro naɓe, caggal nde jaltuɗen to wiyete Elbef, en gari ha to galle Gaynde Diako ɗo, en calminimo no feewi, kono en calmini Hawa Konté. En calmini kala taweteɗo galle makko ɗo, Seydi Konté, Seydi Diago, en calminiɓe no feewi. En calmini Ba Moussa, kanko e galle makko. En calmini ceerno Yahya, kanko e galle makko. En mbi Oga Sar, en mbi Oto Guissé, kamɓe kala en calminiɓe. En calmini mawɗo moƴƴo men Oumou Touré, julɗo kulɗo Allah, dewowo Allah. En calminimo no feewi, en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴin gurnameje ɗe. Caggal ɗum nde calminɗen nen Oumou Touré, e on ɗon saaha calminen sokhna Salmata, taw ko jawoyetta, en nawtamo ha to Boyinnaji, calminen Jibinaɗo Diop. Caggal ɗum en calmini julɗo foof ɗo woni hay goto en jejjitani. En calmini musidɗo men, guiɗo men ceerno Ahmadou Talla, omo tawe ɗo e Serdi, e cuddiɗo makko, en calminiɓe.
en mbimo Seydi Dia. En calmini Ahmadou Sambou ɓurɗadirede Bébé Silla ha to Soringu, musidɗo men, guiɗo men, sehil men. En ñaguima Allah yo Allah waɗ nden ka mum. Seydi Saar, mi artira konngol e ma e on saaha ciftina en to jarannoɗen jokken golle inchallahu taala. Seydi Saar. ceerno Khalid Abdullahi si golle ma jooɗi peewi. En calmini kaw Saydou no feewi, en juurima ɗum, gorko jontaɗo kanko e jombajo makko. ceerno Khalidou ɓe calminiɗaɓe pop en calminiɓe, kadi en calmitimama ɓe, en beltinamaɓe no feewi. En calmina Ismaïla Sy to États-Unis d'Amérique, neɗɗo tedduɗo no feewi, jinnoɗo bismade jinnaɗo men daari Nokshot, kono taw sahaji ɗi paaɗi anni makko e moƴƴere makko kala yo Allah yo moƴƴere. ceerno Khalid en calmini dendagal dente fulɓe ɗe kala nde tawno dente ɗe aɓe jirodira yewtere nde no feewi no feewi no feewi no feewi, kadi ɗum ne kadi koɓe dariɓe koɓe softuɓe kamɓe ɓe nannoɓe jewteɗe nder dente ɗe ɓe foof en jejjittaɓe kamɓene koɓe dariɓe hono darirɗen ni, koɓe jarɓe yettede e jareɗe ɗoɓe goni foof en tiniɓe ɗon, yo Allah yoɓe moƴƴere. ceerno Khalid kala neɗɗo ɗo woni en tini ɗum en calmini. Kono ceerno Khalidou hande maayo ngo waɗi ndiyam kadi, saabu musidɗo men ceerno Ousmane Ly Wele Dande nana tawa yewtere men nde ma dande makko nani ɗo henna ceerno Khalidou. ɗum ne kadi wonani en beele mawɗo ɗo yewtere nde hande ñiiɓi fuɗi e denɗi men joom ñebbe no feewi Wele Dande, tene kadi mo dande mum hande seeki naate ɓerɗe yimɓe kala ittumen yewede on hande kadi ma juuro bandiraɓe ma salmodira bandiraɓe. ceerno Khalid holno jiruɗa ɗum? Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar a jarama, en jetti Allah no feewi. ceerno Ousmane, Seydi Ly, min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'aw, min duwanimama yo Allah jondu gurdam, ane danama welde weltinore kala neɗɗo ɗo wawi wonde kala. min mbima bisimilla ma, aɗa e jayde Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. ɗum noon ceerno Ousmane Seydi Ly, min mbima bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe ɓe, aɗa e jayde Weltare TV. bisimilla ma Seydi Ly. ɗum noon ceerno Ousmane bisimilla, bandiraɓe kala ne kettima ne ketti, calminali maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe hettiyankoɓe yewtere men tawarihul anbiya, tarihaji annabaaɓe buuɗal yurmeende. yewtere nde ganduɗa eɗen ɗo ɗum musidɗo men, sehil men, guiɗo men, denɗi men Saar Abdullahi Saar, joom jettode ɗiɗi, e ceerno men habibu men ceerno Khalidou Abdullahi Sy ayyadahullahu wa nasara. mi salmini on, mi juurima on Saar Abdallah e ceerno Khalidou. mi salmini hettiyankoɓe ndeɗo yewtere nde wonde gurdam yewtere ko kaalowo e keɗotoɗo. darde kala nde darino ɗon gam ndeɗo yewtere wawa yewtede, emin seedi hettiyankoɓe ɓe kañum enne darima gam heɗade yewtere nde wawa naftarede. ɗum noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde huɓnanta nafoore nde hakkude men enen kala yewtiyankoɓe e hettiyankoɓe. oɗo ko tataɓo e ndeɗo yewtere. Saar Abdullahi Saar wiyanno kam an noon calminali ma ene garaga, woni calminali ñuñowo less o. noon oɗo ko ñuñanowoɓe haaɓe mbawa softude eɓe mbawa yaltinande en tigui rigui e ko woni ko e bindi, ko woni ko e koye, ko woni ko e defte, ha mbawen naftorade. ɗum noon en calmini hettiyankoɓe ɓe kala, kadi en calmitima salminannoɓe en ɓe kala. eɗen mbiyaɓe kadi yoɓe ɓeydo wallude ndeɗo yewtere e sifaji kala no yewtere wallirte ha wuura, yewtere nde ko yewtere mabɓe. kono en jetti oɗo ɗo ndeɗo yewtere Saar Abdallah Saar, kono en jetti oɗo ceerno dariɗo ƴettuɗo haaju mum kala ñande kala fodde 1 heure de temps 50 minutes gam haalande yimɓe hol gonɗo annabi kaari. ɗum ɗo de ko darde, tawi kadi e ko sifa mo ganduɗa wona gowanoɗo.
noon yo Allah yoɓɓe moƴƴere. noon en calmini kadi en calmitima dendagal hettiyankoɓe ndeɗo hen yewtere o ko musidɗo moon Ousmane Ly Dumga Rindiaw. est ce que ceerno Ousmane Seydi Ly min beltima no fewi, min mbi amini kon duwaneɗa amen ko en ñaguima Allah yo Allah heññu hen julɓe foof e duwawma he. Min beltima no fewi no fewi no fewi Seydi Ly, a jarama. ɗum noon amin jiiɗi nande dane ma no fotiri foof, toƴƴana hen ɗo dane ma welde nde weltinore nde, min nana dane ma seeɗa haade men yewtude e yewtere men buuɗal yurmeende inchallah. ɗum noon Seydi Ly bisimilla maɗa. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy no mbiɗani ko noon ceerno Ousmane min calmitimama, min beltima no fewi nande amen ɗo hen sawtowol ma. bandiraɓe kadi ma belto, bandiraɓe kadi ma coftu nde tawno ko a ñuññata less hamin ɓuura softude. ɗum noon ceerno Ousmane Ly weela dande waɗande ko ñebbe ɗe mbaɗini dande, ɗum noon min jiiɗi nande dande maɗa dokka bandiraɓe seeɗa haade men arode tarihaji men inchallah. eyyi Sar Abdullahi Sar, so tawi ko noon jiɗon basi ala hen so tawi a jiya ceerno Amadou wi julɓe cuute juuɗe mon dow mboɗo manta annabi ɓurɗo windere tawreta liljil zabura limta qur'ana dow ngam ɓurɗo windere yafama adama kile kiñamno dandama nuhu sabi ɓurɗo windere dandama yusufa e woyndunano yunusa nde modano ko ɓurɗo windere dognama Musa Khalilu werala e jeli dadiri ko sabi ɓurɗo windere to limtu gasata kala fo maroka ɓural gole se ɓurel aha oto limtu gasata kala fo maroka ɓural gole se ɓure e ɓurɗo windere riva mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañeɗa ko ɓurɗo windere. noon en dokki ɗum dendagal hettiyankoɓe yewtere men tarihaji annabaaɓe buuɗal yurmeende. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. est ce que ceerno Ousmane Ly min beltima no fewi, dande ma welde, jime ma leliɗe, tene kadi pewɗe, natoje ɓerɗe weltina pittali. yo Allah yooɓe moƴƴere, yo dusugo ɓooy ceerno, ka moƴƴo, ka newiɗo, ka laaɓɗoreedo, ka ganɗo, ka coftuɗo. ɗum noon min calmini dumganaɓe foof e dow indema ha to galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumgural Fada mbaɗɗen duuɓi jeeɗiɗi hakkude 2013 ha fenma 1999. yo Allah yooɓe moƴƴere. ceerno Khalid Abdullahi Sy en beltima no fewi, paaɗen koye tarihaji men annabaaɓe, jaranoɗen ko hakkude Yousuf e Zuleyha ɗo lamɗo o wi Yousuf ɗurno ka haala woto haala ka yaltuɗo woto hay goto nan kaɗo haala wo eri debbo one yo ñaago yaafuya. ceerno Khalid bisimilla maɗa. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi nani namdal ma kadi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen. a jarama. hakkude Yousuf e Zuleyha en garino hanki noon ha ɗo gorko o wimo e hema Yousuf ɗurno kaɗo haala woto jangtoyo kaɗo haala hay nokku woto saktade. o noddu Yousuf o haali kaɗo haala, o gasni o wi e hema Zuleyha annene istagfiri li zambik ya Yousuf arid an hadha,
an hada al amru wala tadkuruhu li alla yushia. wadde wa ya zulaykha istagfiri li dhanbiki innaki kunti min al khati'in. wadde o haali yusuf ɗurno oɗo fi, ɗurno kaɗo haala, ɗurno oɗo habaru kewɗo, tinno woppumo haw laaɓa, sertu hen ha laaɓa, tinno woto heddo e ɓernde ma, weddo ha laaɓa, oto jantano ɗum hay goto, oto saktade, oto saktede. Zulaykha annene ar imsiɗo bakkatuji ma, sibi an a wuufi a bakkodini, kono noon goto foof jokki e hamadi kandiji mum. Yusuf jogorani haaltude kaɗo haala, hay sinno ni wona kanko golli gollal ngal ko Zulaykha, kono o wona kaltowo haala ka, o jeeyaka e ɓen ɗon yimɓe. hay Zulaykha haaltata haala ka sababude so haalti ko beejowo. Yusuf deƴƴirta haala ka wonde ene weeƴa ala, kañum deƴƴirta haala ka jeeyaka e yimɓe saktoɓe gueɗe, hayso wona e makko yanno. Zulaykha deƴƴat haala ka, o deƴƴirta haala ka noon wonde ko noon wayi ala, o deƴƴirta haala ka ko woto weejje. wadde Seydi Saar lamɗo o yamiri Yusuf yo deƴƴu ka haala, o yamiri Zulaykha yo ar imsindo bakkatuji mum yafno, sibi Zulaykha koko bakkodini o waɗi bakkat. wadde goto foof o haalni ɗum ko foti haalande ɗum. oɗo ko Yusuf, so kañum jeyno fenade ne wawi soke, ene wawi lefte seeɗa. o ga noon joguimi fenade kono ko cuddiɗo lamɗo ko lamɗo, on wawata leftede ɓayde ko e nder galle he tan goto. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou oɗo hen lamɗo omo jari janggude no fewi, saabu hutori ko haqille kadi ko joom haqille, nde tawno hakkille ko hunde mawde. ɗum ɗo sinno ko goɗɗo wonno ñande hen wodan mayɗo. debbo ara tan takka gorko e nder galle, takka miñe walla takka baaɗe walla takka goɗɗo wi ande kay laadi kam caysiyagal, ñande hen so renaki tan wodat ko kewi. ɗum tagui noon haqqille ko hunde moƴƴude, ni bane debbo ni joom suudu ma, kala ko wawi wonde. so wiyama kaari de ne wonda e joom suudu ma, walla kaari ne larta joom suudu maɗa, ardin hakkille. aduna ko jiiɓiɗo ceerno, yimɓe ko rendinoɓe, yimɓe ko haaloɓe, gartin haqqillaji. ceerno Khalidou o wi debbo o yo imsino bakkat muɗum. bakkat mo Zulaykha waɗi o no wayata, saabu o wona dewowo Allah no ɗon way ceerno Khalidou. mi salminima lawol gongol Seydi Saar. bakkat mo Zulaykha waɗi, eɗen gandi koɓe yimɓe heferɓe, ɓe gona julɓe gonɗinɓe Allah e on saaha, ɓe gona rewoɓe Allah. mo rewata Allah noon hen saaha yimɓe ɓene mbawi wiide on wiyetake bakkodini wondude e tagɗo o. eyyi mo rewani Allah wiyetake bakkodini wondude e Allah. kono noon so tawi a namdima bakkat mo waɗi o, mo wiya yo ar imsido, gorko o wi ar imsido bakkat ma. eyyi jabogol ko bakkat mo waɗi o ko janfade joom galle makko, ɗum ko bakkat. aɗa andi neɗɗo ne leftire bakkat, so tawi ko bakkat mo waɗi Allah o leftire, so tawi ko bakkat mo waɗi joom galle makko leftiramo on bakkat, fiyamo walla yennamo walla haɗamo hoore mum walla goɗɗum e goɗɗum, taw ala ko woni sababu, so wona janfomaɗo yo mo waɗi o. wadde ɗum ko lefte, o leftirama bakkat o heddi. bakkatuji ne certiran, kono ko bakkat o waɗi. kadi so tawi koto Allah to wonno kadi ko bakkat mawɗo. eyyi so tawi noon o suɓaki wonde julɗo e on ɗon saaha, o suwa nadde l'islam, wiyete bakkat makko ko janfade joom galle makko. wadde ha joni ko bakkat tan. wadde noon ko ɗum waɗi sababu gorko o wimo ar imsino bakkatuji ma. joni noon gorko o yiiɗa ɗum sakto, so yalti wiyete ko joom suudu lamɗo waɗi ni, joom suudu lamɗo waɗi ni, hay sinno ni joftinaka e makko kanko lamɗo o,
wiyedemo ko kanko waɗi te kadi kanko ko joom suudu lamɗo ɗum tan ene hamni seeɗa waɗi kanko o wi wotoɓe jantano hay goto ko kewi ɗo ko kono noon hono naane ɓooyani no feewi tan habaru o sakti e wuuro he habaru o sakti wuuro ngo fof tini wonde debbo lamɗo kay ɗaɓɓirino sagata mum walla ɗaɓɓirino booyiyel mum walla ɗaɓɓirino maccudel mum walla ɗaɓɓirino liggantoɗo ɗum o ɗaɓɓiri ɗum hoore mum o yiɗi on ɗon sagata gorko yana e makko hen sahaɓe mbiya ko ɓinguel makko o ɗaɓɓiri booyiyel makko imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi debbo lamɗo ɗaɓɓiri sagata mum maccugel mum o ɗaɓɓiri ɗum hoore muɗum o wi yo hokkumo hoore mum ɗum sari e wuuro he saaki ɓe nani ɗum kamɓe Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ɗum noon musidɓe tedduɓe son teskima e nder yewtere men dande ñuñore less nde woni machine deglowo ha nden dande wawa ñuñde less ɗo dande ceerno Ousmane woni ɗo on machine jeeyi sababu dañde men ɗum guila rowane ko musidɗo men Abdullahi Saar gorko mo jalluɓe o wi aha kankone mo yiɗi feeñde eko watte ko so tawi baraji ne hen ɓuural ne hen beele kankone o wawa tigui dañde hen ceerno Khalid ndu wani mamamo no fewi kanko ceerno Abdullahi Saar gorko mo jalluɓe ceerno Khalidou ɗoɗo kalɗa ɗo ko hunde lamde ceer kadi ne jaari laɓɓitinde tigui rigui ko wayno debbo so bakkude ni wonande ko jaam fima joom galle mum mbiren noon tan hono no addiri haala ka ni kono ko banggueji ɗiɗi foof gorko e debbo foof ene waya noon kono noon eɗen gandi gorko kam resi debbo teŋi koko fate banggue lelde ɗum jeeyi sababu wiya woto debbo haal hoore mum gorko mum on debbo noon so itti gueɗal ngal ɗon o totti ɗum goɗɗo o jamfima joom galle makko ɗo ko bakkat mo bakkudine joom galle makko hay so wi yo Allah yaafomo on yaafota ko yaafotomo ko joom galle makko ono foti yagar yaafoy ceerno Khalidou ɗeɗe toɓɓe ko ma en gartoy hen e mbadiji goɗɗi ha ɓuuri yajde ceerno Khalidou joni ɓayde kamɓe ɗiɗo foof ɓe jaltinta haala ka hol poɗɗo saktude haala ka joni nokka yaltiri ceerno Khalidou eyyi Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama e namdal ma no fewi ini ɗum ne de no foti namdede joni ɓayde kamɓe ɗiɗo fof ɓe caktata holi caktuɗo haala ka eyyi ɓenne poti haalede aɗa andi Zuleyha ne joguino liggotoɓe ɓen ina tawa koɓe sukaɓe ɗiɗo rewɓe tokosɓe ɓe jiida e debbo korɗo mawɗo o ɓenne kadi ko liggantoɓe mo ko e suudu makko he tan woni eyyi ɓe jaltata ko toon tan ɓe goni kamɓe koɓe liggantoɓe Zuleyha kamɓe ne eɓe tawa waaqi'a o ko jani ko eɓe tawa kono ko yimɓe joyo cakti haala ka boowal kamɓe foof noon koɓe rewɓe kamɓe saktuɓe haala ɓe koɓe joyo kamɓe joyo noon hen gooto ko joom suudu lamɗo o taw wona lamɗo on ɗon neɗo annabi Yusuf debbo ɗimmo o kanko lamɗo neɗo Yusuf o daabeje makko ɗe joguiɗo ɗe o joom suudu mum woni debbo ɗimmo debbo tataɓijo o ko gorko keɗɗo e ñamiri lamɗo o piyonomo mburu o joom suudu mum debbo nayaɓijo ko gorko joguiɗo ndiyam gorko o to kañum ƴogantamo kañum yarnatamo kala nde o sohli ndiyam tan ko on addata e ndiyam yarnamo ɓeeɗo ɗiɗo ɓe cakkirɗen haalde ñamminomo e jarnomo ko ɓeeɗo ɗiɗo naddata e Yusuf kaso ɓeeɗo ɗiɗo rewɓe mabɓe debbo battuɗo joyi o ko kasoji makko ɗi kanko lamɗo o mawɗo keeɗo e kasoji o mo ganduɗa ko kañum laami banggue kasotu joom suudu makko ayi ɓeeɗon joyo suddiɓe mumen ko ɓe cakti haala ka e nder wuuro Misra wonde debbo lamɗo o ɗaɓɓiri maccugel mum yo maccugel mum hokku ɗum hoore mum ko ɓeeɗo joyo cakti haala ka e nder wuuro he debbo lamɗo o e debbo
joginiiɗo mo daadeje makko o joom suudu mum woni ɗiɗi. keeɗɗo e ñaamde makko kanko laamɗo o joom suudu mum woni tati. keeɗɗo e njaram makko o joom suudu mum woni nayi. keeɗɗo e kasuuji o denowo kasuuji o mawɗo gonɗo toon o joom suudu mum. ɓeeɗo joyo won noon ko e galle he ɓe ngoni ɓe goɗɗani ɓe ngadi tinde haala ka. ɓeeɗo jeehi kalnoyi sukaaɓe ɗiɗo rewɓe ɓeya ɓen kalniɓe kamɓene ɓe cari ɗum e wuro he ɓe kemni ɗum wuro ngo fof tini. Seydi Saar ko ni haala ka yaltiri. cukalon ɗiɗon kono ligginta kanko Zuleyha ko kon jettini ɓeeɗo haala ka. ɓeeɗo jettini dendagal wuro ngo ɓeeɗo joyo. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken goni. ceerno Khalid Abdullahi Sy ɓuri bonde fof e aduna, ɓuri bonde aduna fof ko neɗɗo jaltinowo haala e nder galle o ɓuri bonde e yimɓe. So wiyama hol ɓurɗo bonde e yimɓe, hol ɓurɗo wonde naafigue e yimɓe, ɓurɗo bonde e yimɓe ɓuri wonde naafigue e yimɓe ko jaltinowo haala e nder galle. debbo e gorko mbadda e nder galle walla yimɓe mbadda e galle jalta jaaha galle kaaren yarude ataya walla yewtoyde galle kaari walla moroyade caktaka toon ka woni naafigue. ka naafik ka bonɗa moƴƴani ten sa defi neɗɗo forani ñamde. kala jaltinowo haala nder galle haala nder suudu haaleɗo gayne jaltina haala ka nawaka caggal galle ko an woni bonɗo o. a yante ɓeɗo a yante nde fedde. ceerno Khalidou wonko welimi e mawniraɓe Yousuf ɓe kaldi ɓe nandiri aɓe pe Yousuf aɓe beddo aɓe mbara ɗum kono ha ɗo haala mabɓe yaltani ha ɗo ɓe kalani ala fo ɗo jangta e deftere wonde haala mabɓe saktima yaltoyi so wona ko Allah saktani yimɓe ko ceerno Khalidou walla caggal nde gueɗe ɗe gasoyi. ɗum tagui haala kalɗo haala yoko heddo ɗon yoko maayi ɗon yoko feŋo ɗon. sina yiɗira haala ma yaltini woto yaltini haala janat kan gotka. ceerno Khalidou haala ka saktima e wuuro he rewɓe wuuro ngo nani caggal nde ɓe nani holkoɓe kaali ceerno Khalidou. eyi Seydi Saar mi salminima laawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma no feewi. eyi alhaali o saktima e wuro he kono ko ɓeeɗo cakti ɗum e wuro he ɓe kalɗen ɗo ɓeeɗo rewɓe joyo. holkoɓe kaali e wuro he kala moɓe potti nde ɓe jaltinde tan kala moɓe potti so yiɗi wona mawɗo so yiɗi wona suka so yiɗi wona gorko so yiɗi wona debbo ɓe darnuma tan ɓe mbiya tini ko kewi ko ala mi tinani holko kewi. ɓe mbiya aha debbo lamɗo o de ɗaɓɓiri maccugel muɗum hoore muɗum o ɗaɓɓirimo lelde yoɓe jettodir tan ɗon e ɗon sa hebbini namdi ɓe jawta moɓe potti fo goɗɗo kadi ɓe mbiya noon ɓeɓe kalni ɓe ɓadi ɓeɓe kalni ɓe kadi kaltoya. ɗum waɗi wuuro ngo yaawi heɓodirde to banggue oɗo habaro kamɓe fo ɓe tindi e sa'a goto. Seydi Saar ɓe mbi debbo lamɗo ɗaɓɓiri maccugel mum hoore mum hankadin kala moɓe kalni onne kadi joguito konngol gongol hehe o koye gilli mum kippi ɗum koye qada shagafa hubban oɗo koye gilli mum kippi ɗum koye e on ɗon saaha turawidu fataha ɗum ko habroɓe qada shagafa hubban ɗum ko haalanteɓe he haalanteɓe ko ɓen mbiyata noon fataha ɗum ko sagata tan puɗɗiɗo sembolinde wiyete noon wiyete fata natti wonde suka natti wonde cukalel tokosel mawni fuɗɗima dañde doole ɗum ko on wiyete fata. joni noon Zuleyha tampi to banggue yidde Yousuf o yettima Yousuf fodde ɗo yinno yettade ɗo kono o ronki dañde ko yinno ko e on saaha o watti ñiŋede e nder wuuro he sababu nde habaru o yaltinede hewɓe kalnoya. joni noon wuuro ngo ala yewtere wonde enen fulɓe mbiyata ko ɗum tan yardete atay e oɗo saaha. e on saaha no ɗum haaldete ni yeehi ha watti yettoyade galle Zuleyha lamɗo watti nande ɗum Zuleyha watti nande ɗum kamɓe fof goto e mabɓe kala watti nantude haala ka ene haalte kala ɓattiɗoɓe kadi to banggue gilli neɗɗo fof ne jogui yiɗɓe
jomum nan tan ara yo non kam ko nanmi e mon ko oɗon nana ɗum ne mi nani naggam e naggam e naggam ɗum muusi kam wayini haala ka watti artude e mabɓe Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou haala ko yawi rebde ko surtout soɓe jaaha jeere duggoyde ko yawi sarade ceerno kala ko waali e galleji e ina heewi leyɗe a yettan jomin ndeya kaala seeɗa kaari de arti walla wonko kewi de minen de min nani ɗum nannanti ɗi jaaha ha bonnoya haalane kissa ceerno haali ɗum ɗo kala adi ɗum ko gilli Zuleyha e Yousuf. Zuleyha yiɗi Yousuf yidde sattude ceerno hawronki jaggude hoore makko teni ko debbo mawɗo omo ɓuuri Yousuf laabi kewɗi to banggue duuɓi ceerno Khalidou. Ceerno Khalidou gilli ko hunde hawnide, gilli ko hunde hulɓinide, gilli ko hunde yurminide, siccani ɓorwani luuɓani ko hunde hawnide. Ceerno Khalidou holno gilli wayi e holno gilli hoɗirta e ɓernde ha foolini oɗo debboteɗo Zuleyha ha ron kiiri guel ɗo hen cukalel yi ko yiddimmude ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi mi nani ko kalɗa ko a jarama e namdema payodinde aɗa andi gilli ko ɗum hunde hawnide shahaful qalbi aɗa andi ɓernde ene waɗi so seekama to nder to ene waɗi gurel gotel gurel ngel ɗon angel yaafi ko kangel huuri e ko wiyete ɓernde tigui rigui ko ganduɗa ko kañum yiɗata joni noon gilli Zuleyha ɗi e hono majji ɗin ɗon gilli ko ɗi ceeƴɗi ɓernde nde to dow ɗi naatoyi nder gurel jafguel tan muuri ngel e gabbel ɓernde gonguel nder ngel ɗi ceeki ɗum ɗi kettoyi nder ko ɗin gilli woni ɗi ganduɗa eɗi kaɗa neɗɗo ñamde ɗi kaɗa ɗum yarde eyyi woni alay saago ngel gurel gilli jogorɗi hadde neɗɗo o ɗanade e yarde e ñamde alay saago ɗi ceekoya ngel ɗon gurel ɗi naatoya nder kono a tan que ɗi ceekani ngel gurel so tawi ko dow ɗi ketti wiyatake wona gilli kono noon so tawi a tinoyi neɗɗo yiɗama tan e ko jiɗɗa ɗum ko kañum ne wawi weddaɗen kañumne minnen ɓaɗo yiɗa kam ko tampinanmi hooram o yaa haaju makko ɗin ɗon gilli kaɗata neɗɗo o ñamde no feewi hay sinno haɗata saaha foof neɗɗo ne wawi miijade neɗɗo o haɗata kono noon gilli ɗi gona tampinojimo ha yetti nokku ha fotoya e ɗiito ɗi ganduɗa ceeko yiggurel ɓernde ngel shahaful ɗalbi ko gurel gotel nen nder ɓernde so gilli jeehi ha ceeki ngel tan kettoyi nder maggel ko ɗin goni tampinoji neɗɗo wawata ñamde wawata yarde caggaga yiyani neɗɗo o wawata ɗanade wadde ko ɗin gilli keeɓi Zuleyha e kala baɗo no Zuleyha to banggue gilli goɗɗi no goodi wiyatake wona gilli kono noon ko koyɗi gilli ne ɓurodira no fewi no fewi no fewi ɗum noon Seydi Sar ko ɗin gilli ketti oɗo debbo biyeteɗo Zuleyha joni noon heewi haala ka heewi o ɗaɓɓi maccugel makko o ɗaɓɓiri ɗum lelde heewi haala ka ha arti e nder galle mabɓe wonde ɓe tini wuuro ngo foof tini ko ɗaɓɓuno ko kanko Zuleyha te kadi wiyanoma woto ɓe kaltu haala ka hankadin heewi qad shagafaha hubban o de hippi ɗum ɗiɗo gilli inna lanaraha fi dalali mubin minen de min jii oɗo debbo o waɗi gofol mawgol yidde maccuɗo muɗum ha yetto ɗo o de waɗi gofol mawgol ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou a jarama ɗo cifiɗa yidde ɗo ɓe mbi yimɓe to ɓe tinno yidde ɓe ndento gañgu kono mbo teski rendo men ngo ɓe ɓuurani yidde yiɗodirɓe ɓe ɓuuri yidde ko añodirɓe an e joom galle ma son goni e nder galle aɗa yiɗi joom galle ma aɗa ɓattiɗum aɗa ɓuuco ɗum aɗa hogga ɗum aɗa jalda e mum joni keewa añɓe e nder galle ɓe guila yummum noon haye banumen rewɓe ha heddiɓe kala ɓe gona koye ñirɓinade aɓe cipto on aɓe caɓɓito mon aɓe bonnana mon aɓe jaala aɓe keyna aɓe malla mon rendo ngo yiɗa yiɗodirɓe ɓe jiiɗi ko añodirɓe gon rendo noon wonta rendo moƴƴo rendo ngo yiɗa yiɗodirɓe e nder galle ɓe ko añɓe ɓe mbaɗaka barke moƴƴani alay saago noon galle baɗo noon foof yimɓe waɓe noon mbahlo kala ko haalte ɗo ko koye men ɓakki ha teddi ɗum noon ndentoɗen no moƴƴi Allah subahana wa taala walla en ceerno Khalidou
Zuleyha e joom galle mum batti nande haala ka ndeysan yurmini holno ɓe mbaɗi ceerno Khalid. eyyi seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e namdal ma badngal fayida. Yusuf habaru mum ne mawni no fewi. Joni noon kanko Zuleyha e joom galle makko ɓe batti nande kaɗo haala ina haale koye nder galle he haadno yalti galle o fayi boowal sarima sakima e wuuro he yirlima e wuuro he ha heddi wuuro ngo caggal ɗum kadi rutti wati no boddini reftiɗo rewno arti ha e nder galle he ɓe tini wuuro ngo nde kettini ko kewnoɗo e nder galle amen ko e hoddiro Allah Seydi Sar Allah wi falamma sami'at bimakrihin arsalat ilayhin wa a'tadat lahunna muttaka'a. Nden noon kanko Zuleyha o tini yimɓe wuuro ngo fof tini ko golli ko o tini koɓe goni e dow mum ko o tini ko kanko tan haala mum haalte e nder leydi ndi. Joni noon omo yiɗi wadde peeje ha wawa labde, omo yiɗi wadde peeje haw andina yimɓeɓe ko waɗi ko o fotani hen ñiŋede. Omo yiɗi hollude yimɓeɓe o wawa wasde wadde ko yiɗi ko waɗi ko. Omo yiɗi hollude yimɓeɓe oɗo kala mo woni e nder galle mum alay saago jomum wodat no waɗi sibi ko e makko woni wona e min Zuleyha woni ko e Yusuf woni. Kala ɗo woni kala mo woni e galle mum alay saago hay sinno waɗani hono golle makko ɗe e nandude ma waɗ hono majje ma wod ko waɗi ko ini ñiñire o wi noon o wonda e ma mbaɗa ko aɗa ñiñire ɗum wona e ma an mo wondi o wonata ko e makko kanko Yusuf. Joni ko ɗum o yiɗi andinde yimɓe. Joni heddi omo waɗa peeje makko holno waɗata ha o wawa andinde yimɓeɓe ɗum ɗo ko mbanmi ɗo wona teyaɗam komo gondumi o kala gonduɗo e makko dillat ronkat deeje o yiɗi hollude ɗum yimɓe. Holno waɗi kanko Zuleyha hankadin o wone rendinde peeje makko omo ƴeewa holno waɗata o noddi korɗo makko mo ɓuri wondude o mo kewɗen haalde o noddi on o yewtidi e mum on nde wonnoon arte makko laabi kewɗi mi nani ɗo haala kane haale ɗo yaha gongol arta kadi mi nani ɗo haala kane haale ɗo yaha banggue goɗɗo arta mi nani haala kake ne haale ɗo ndeke ka yaajide kilifam ndeke ka yaajide andu noon wuuro ngo fo hebdi saabi ala ɗo mi nanani haala kane haale o haalna ɗum Zuleyha wadde cakket Zuleyha noddimo yo ar ɓe jewtida ɓe ƴeewa holno mbaɗata feere ha wawde muɓɓude kunude yimɓe haaloɓe ɓe. Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokkengol. ceerno Khalid Abdullahi Sy ɓayde haala ka yalti ha yettima galle hol feere nde debbo o fewji haw wawi dadde e rewɓe haaloɓe nder wuuro ngo ceerno Khalid. Mi salmitimama Seydi Sar weltanimama no fewi e namdal ma badngal fayida. Mbiɗa joni noon hol feere nde o fewji ha o wawa nangude ɓe. Ayi ɗo henne Allah wi ko arsalat ilayhinna o neli e maɓɓe nelaɗo o noddiɓe galle makko kanko Zuleyha o bismi rewɓe ɓurɓe tedduɗe ɓe o ƴeewi wuuro ngo o ƴeewi hen rewɓe ɓurɓe teddude ɓe ganduɗa ene jogui worɓe ɓe ganduɗa ko joom en palasuji towɗi rewɓe ɓe ganduɗa so wiyama tan hol rewɓe ɓurɓe teddude e wuuro leydi ndi ko ɓeeɗo noddete. O ƴeewi hen fodde 4 debbo Zuleyha ɓe noddi ɓe ko 4 debbo kamɓe ɓuri teddude e nder leydi he. O noddi korɗo makko o yewtide e mum o wi joni jimmi ko fewnude ñaɓɓe mi fewno ɗo kala ko ñamete ko weeli ko taƴirte labɓe e ñamde nde ganduɗa ko ñamowo ɗum taw ko neɗɗo mo ganduɗa sono ñama ɗum o holla den faaro seeɗa o tuggo e lemmeji o fewni ñaɓɓe ha heewi
o addi ɓiɓɓe leɗɗe ha heewi kanko Zuleyha. O yiɗi ƴettude ñalngu gooto o nodda rewɓe tedduɓe wuro ngo ɓe koɗomo o teddinaɓe, kono wonko o fanditi e nder teddungal he. omo haalda e korɗo makko o wi somi waɗi ɗum mi gasni sal am o mi tellina hen ñamde nde, mi sara ñamde nde. goto kala e mabɓe kamɓe rewɓe wettane bettetere mum jondi, waɗane ɗon talla mum woni lemme walla jaganayi muɗum ɗaɗɗo. hankkadi waɗane ɗon palatel mum moƴƴel towgel seeɗa, taw ko ɗon ñamde nde waɗete. so tawi ɗum gasi mami haaldu e Yusuf mi heblamo no wayi yodde ni, kadi mi ñantamo mi ɓeydamo jondam. so ɓe puɗɗima ñamde tan taw ko ñamde taƴirtede laɓɓe, mi noddamo o yalta e nder sal he ɓe daaramo. mboɗo ɗamini soɓe daarimo laɓeje ɗe gaccata juuɗe mabɓe ɗe so wona taƴa ɗumen, ɓe ganda oɗo ko mbanmi ko ponmi ni ko yettede hen ɓaɗi wonde makko ko duuɓi no gondi makko ɗi foof mboɗo daaramo hay hunde mi waɗani. o haaldi ɗum e korɗo o tengtinanimo ndeɗo feere ko moƴƴere, ma en jaadu hen mami walla hen ha ɗum wawa laatade. joni noon hankkadi ɓe gona ƴeewoyde ñaɓɓe ɗe wawde rendinde ɗum, ɓe coodayi ko heewi koɓe muyno ɓe gaddi ɓe ndendini ngam heblanade ñalawma o. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou, rewɓe ganda kanŋe ɓurɗo yodde kanŋeji nane nder galle o, tawno ɓe ganda macciɗo gonɗo toon o ko Yusuf, tene ko Allah ko hokki ɗum kala jondam. ceerno Khalidou, ay neɗɗo so teddinama waranama dammuwol walla defanama ñamri bandi fayida, so tawi ko joom haqille somo ñaama omo foti hollude faaro. ɓe aare galle neɗɗo teddinima waranima wannima teddungal manggal, a siwanama kas ata e belɗo saɗa yara hollu faaro, yardu faaro, kala waɗeno waddu ɗum faaro, saabu jomum no waɗiri ni ko teddungal woni ɗon, annene ruttuma teddungal ha ɓuura yodde. hunde foof ne foti waɗede place mum ha ɓuura yodde. ceerno Khalidou, Zuleyha e korɗo mum pewji ɓe nandiri. est ce que holno waɗani ɓeɗo hen rewɓe kanko Zuleyha haw wawi dadde ceerno Khalidou? bisimilla. Seydi Saar, mi salminima laawol gongol, mi weltima kadi no feewi e namdal ma. Zuleyha heblani ɓeɗo ko kalɗen ɗo ko, Zuleyha heblani ɓeɗo ko kalɗen ko. e on ɗon saaha o ñanti sal o, nde o ñanti sal o gasni o addi ñaɓɓe, o ɓattini ñaɓɓe ɗe, kono noon o noddi Yusuf kanko Zuleyha, kono haade makko noddude Yusuf o addi noddude ko laamɗo o taw joom galle makko o. feere kalɗen ɗo nde o haali, joom galle makko o wi ɗum aha, aɗa andi joni ala ko jarɗen e wuro ngo e leydi ndi, ko haala men tan haalte, min somi haalama a haalama, ko moƴƴi so haalama yam koye ma haala, ko boni so haalama yam koye ma haala. joni noon jinmi ko wadde ɗo feere wotere nde ganduɗa eɗen mbawi nattude wiyede hen, ko kalɗen ɗo ko o haalni ɗum laamɗo o ha laaɓi. o wi mi waɗirani ɗum hay batte noon, so wona beete guuru men woto ɓeydade bonde, beete ɓe ganda min ko mbanmi ko ni mboɗo wawno wadde ko ɓuuri ɗum, sababu o ko oɗo mo koddirene nder galle. laamɗo o ɗeeɓi salade, kono o fammini ɗum ha faami, caggal ɗum laamɗo o jaɓanimo kanko Zuleyha. caggal ɗum o yehi to Yusuf o noddi ɗum, o wi Yusuf no sifori foof min komi kilifa ma, joni min mi sohlani e maako cohlunomi e maako. ete kadi ko ñande hen o ɓuuri sohlude Yusuf de, kono o holli Yusuf o sohlani ɗum, addinimo wiide noon ko haw wawa dañde joni joni o ko sohli ko hawa gasna o rutto e ko wonno e mum ko. o noddi Yusuf o wi joni joni o mi sohlani ko ngono mami haalande ko, ala wona ɗum. nde o noddi Yusuf, Yusuf ɗeɓani arde, kono Yusuf ne andi ko kalfaɗo. Yusuf ari wi bisimilla, haal ko cohluɗa kadi, so tawi noon koko cohlunoɗa ko
min ɗo keddinomi ɗo ko ɗon keddimi mi meeɗa yaltude ɗon kadi mi yaltata ɗon ha aduna firto. O yala min wona ɗum cohlumi, min ko goɗɗum cohlumi, min ɗum mi waɗi ɗum caggal. E on saaha o wi Yusuf aɗa andi ko jinmi? O wi ko jiɗɗa? O wi jinmi ko mi ñantuma ɓornoɗa comci joɗɗi, mi waɗa e ma cuɗari, mami noddu rewɓe ɗo ene nder salam he. aɗa andi wuuro ngo fof joni ko haala men haalata, haala galle men o tan. So tawi noon mi sinkima ɓe puɗɗima ñamde tan gara jalta e dow mabɓe, ko ɗum tan woni ko cohlumi. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou jondam ko arsigue, so Allah waɗima joɗɗo o rokkima arsigue mawɗo, woto bonnu jondam ɗam, woto hoynuɗam, teddinɗam, hormoɗam, hokkuɗam needi, hokkuɗam fodde. ceerno Khalidou o noddi Yusuf, o haali Yusuf ko haali ko holko ɓeydi hen e holko Yusuf jaabimo. ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol, mi weltanimama kadi e namdal ma baɗngal fayida. O haalni Yusuf jinmi tan ko gara mi ñantuma jalta e mabɓe, sa yalti e mabɓe maɓe gaccu koɓe mbaɗanno, ɓe puttinma guite ha wooda ko bonnaniɓe, ɓe jiyatma ko gotol tan ɓe mbaɗa ko boni, ɓe mbasa wiidemi min kam mi wondi e ma duuɓi e nder galle goto to mi waɗani haydara. ɓe ganda noon de sinno ko kamɓe gonduno e ma, ɓe mbawa joɗade leƴƴande wotere taw ɓe mbaɗani won e gueɗe, mbete ɓe netta haalde haalam, ko ɗum cohlumi. ɗum tan jimmi mbaɗana kam, wona ko sati no fewi. Yusuf deeƴi yawani jabade, miiji seeɗa, wi ɓayde o haalani ko haalanno, ɓayde koko ɗum ɗo o haali ko yomi yaltu tan mi naata e saala hen mboɗo jogui bool ɓiɓɓe leɗɗe ñameteɗe, mi yaha ha mi fuggoyo to, mi arta e makko to jooɗi kam, e ɗum ne seɓori. Zuleyha omo jogui sal o suudu ene yalti hen, sa natiri ngal ɗo damal banggue ma ñaamo suudu nan ɗon. joni kanko Zuleyha o jooɗoto ko o to banggue e sal he ha tirde sal o huccita e damal ngal suudu ndu, so suudu ndu woni to. Seydi Saar joni noon Yusuf koto suudu to o waɗata ɗum, o jooɗoyo ga, so noddi Yusuf, so Yusuf yalti e suudu he o wirtoto rewɓe ɓe, ɓeyne keedimo ñaamo, ɓeyne keedimo nano, o rewa hakkude mabɓe, o yaha haw yettoyo to Zuleyha woni to, o joƴƴina yeeso Zuleyha o yojjina yeeso Zuleyha ɗo bool baɗɗo ɓiɓɓe leɗɗe mo jogui o rutto o fata suudu to, ko ɗum ɗo tawni ko Zuleyha santimo yo waɗan ɗum. e on saaha kanko Zuleyha o haalni Yusuf, Yusuf wi jaaɓi, caɗele ngala hen mami waɗan ɗum. e on saaha noon Yusuf hakkille mum ne owi, ɓerde mum ne ene jiiɓi, hakkille mum foof ne jiiɓi, saabi e oɗo saaha ko kewani ɗum ko wona ko weeɓi, taw ɓaade a tan que neɗɗo o ko jiyaɗo Allah. e on saaha noon o jaaɓi Yusuf, wi joni bisimilla baasi ala mami waɗani ɗum, ɓaade ko mi yalta ga tan mi yettoma mi joƴƴina bol mi rutto, e ɗum ala caɗele. ɓe pamodiri, Zuleyha hebli sal o, joƴƴini ñabɓe, fewni ha feewi, o noddi korɗo makko wiya ha jonde ha ka heddi ko nodden rewɓe ɓe, kala goto o yidiri e mum, o haalni ɗum omo yiiɗi invité ɓe, kono ko ɗon tan o haali ɓe gara ɓe ñallanamo, o weltinaɓe, kanko ne o welto. joni noon ñalawma o ɓe jaggi ɗum. Seydi Saar heddi ko ɗo kanneten, holno ɓe mbaddi, so hawri e welede Allah, ɗum ko ñalawma alet o janggo, yo Allah hokku en hawrude hen e on saaha. en mbi ñalawma alet, enen koye men ken hulɓe, ko ñalawma talata o, yo Allah hokku en hawrude hen e on saaha inchallahu taala, jokken golle holno ɓe mbaddi e Yusuf kamɓe ɓe, e kadi kanko Zuleyha holno waddi e ɓeeɗo haalannoɓe haala makko, wonde o waɗi ko boni. ɗum noon so Allah jaaɓi ko ñalawma janggo, yo Allah hokku en hawrude hen. oɗon jarlo, oɗon jaafo Seydi Saar, ko musidɗo mon guiɗo mon ceerno Khalidou Sy. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي ceerno Khalid Abdullahi Sy, mboɗa andi ko ɗo hen ko fati banggue misiyagal fuɗɗi, saabu aɗa andi joni a yeeɗi yimɓe ñante, ɓe jooɗo ga, ɓe jooɗoto, yimɓe nde hakkude ne ñaaƴa, mi
anda ko misiyagal wiyete mi anda no ɓe mbiyata ɗum ni koyeɗin sifaji yewtere men buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe ne rokka moon docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow wetti yanke safri yanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow tawete koto kiidira kono kadi docteur Djiby Sow ko laaɓaɗo ko gollata ko an joguiɗo ñaw bituɗo fibron gonɗo e reedu ma ne dilla way kono ɓiɗɗo woni toon walla an joguiɗo kiis walla neem walla hémoride gonɗo nder jalto bowal kala an donkude ɓesnude ɓandu musoru koyɗe musoje keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje hernie tension diabète prostate fof mum docteur Djiby Sow ne safra docteur Djiby Sow ne safra on cimmiɗo huuɗo bonko ko ha naate ƴiƴam mum walla mo seyɗani memi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta koye docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow Mauritanie Mali Sénégal Gambie kala ne heɓtini golle makko sa yiiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla numéro makko WhatsApp mo leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow wi on ngare cafroɗe ceerno Khalidou a jarama golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi Allah yoɓe moƴƴere dande ñuñore welne nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly min calminima min calmini dumganaɓe kala min calmini almudaw ngo kala e inde maɗa koɗo men ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo Soringo min calmini Soringo naɓe dendagal sernaɓe men kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar en calmini leñol ngol kala e dow inde maɗa e dow inde ndulmaji kala aadi men ko janggo ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe dandama Yusufu e wayndo nano Yunus nde moɗino galloto winde dandama Yusufu e wayndo nano Yunus nde